dille Mali ɗe nde mbaɗi nde ɓe mbi ewa armée Mali ina wara fulɓe ina mbaɗa ni fulɓe mbaɗama ni mbiyama ni mbaɗama ni tan ɓe jiiɗa fulɓe non wona ɓe jiiɗa fulɓe so noddama o notitto enen ko ladde ɓurɗen heedde sen noddama notitoɗen mais pullo a noddan ɗum wima hay affaire colonial nde ari nde français nde ɓe gadi ɗemɗe mabɓe yo jangge nde fulɓe ko ɗum waɗi men wonde e caggal seeɗa woni retard en jaɓani nodditade en jaɓani yaadude e yimɓe en jaɓani yaadude e jamanu voilà joni noon kamɓe fof ɓe binditima ɓe mbaɗima laamu ɓe keeɓi laamu ɓe keeɓi doole en calima en mbi ko fulɓe c'est vrai en mbi ken fulɓe eɗen jogui ewa dammuleji men ladde walla ni nayyi men ladde ewa kono en ndendani en janggani en binditaki an sa darti hunde gouvernement a heɓata comment ndenda mbaɗa association en par exemple pelle en bindito ɗon jogoɗon récépissé ji mon nden kala ko namdi ɗon on ballete fof kala papier poɗɗo jogede jomum jogo voilà kono an ala papier ala e dental hay batte ko whatsapp groupe whatsapp tan gonɗa wiya pullo waɗama ni walla wiyaka ni walla hay so namdi mon dañata sa namdo neɗɗo walla an Mamoudou sa yeehi to bitik aɗa sohli hunde kay wodan ko mbaɗɗa déposé nde daña mais a yahata tan mbiya joom bitik o ɗum ɗo cohluma hokkuma ko ma mbaɗa hunde déposé ɗum woni pelle ɗe fokki ɗen ndenda fulɓe yo ndendu mbaɗa association ngaji mbaɗa gandanma jangguina mbaɗa jangde duɗe kadi ndenda mbaɗa papier ji mumen ko cohleɓe laamu fof kollito minen nde ko ɗum ɗo ɗeɗo lebte min gondi walla ko ndeɗo tampere min gondi balle ɗon kono ngala ɗum ɗo on balletaki ɗum waɗi mbiyon fulɓe koko jawa walla ɗum jawaka ronka ko yo ndendu yo janggo janggon jaaɗon e jamanu ko ɗum ronka wona leñol tukulor wona fulɓe tan woni tukulor inde nde hoore mum ko tukuloror kono wona tukulor ko ga waɗa modifié eyyi noɓe mbirata 50 Diop ni soɓe dilli ɓe mbiya 50 Diop kono noon koko fewni taw watta tukulor kono ko tukuloror wonno ko Sahara occidentaux noddiranno yimɓe tukulor pourquoi ɓe noddiri yimɓe tukulor il faut que yimɓe ganda ɗon soɓe gari commerce e nder tekkururu woni nord Mali to ɓe guimmo Sahara occidentaux woni Tunisie Maroc e Mauritanie banggue Mauritanie e Algérie ɓe garanno commerce l'empire tekkururu soɓe gari l'empire tekkururu ɓe mbadde mabɓe commerce hoko waɗi ɗum l'empire ha tekkururu ni jooɗiɓe toon soninken hen narne hen fulɓene hen ewa touareg en ɓe kadi ne hen ko kamɓe giiɗi wadde converti nadde e l'islam ɗum waɗi ɓe noddiraɓe tukulor Mamoudou Sy mi weltanimama no feewi hono ɗum ɗo ne moƴƴi e noddude yimɓe namɗo affaire pulagu walla affaire leñol fulɓe machallah ne moƴƴi ha maayi yallah yaaru yeeso tan bandiraɓe fof kadi ene jaafo e haalullaji he so fewani so feewi noon machallah ko ɗum ɗon dartano ewa oɗon dacca hakke on jarama no feewi